Yamde 7 silmaji 30 woni Saint-Louis, rewo leydi Sénégal. Waktuji 2 fawi hen to Paris, lamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi. Hande ko alkamisa, balɗe 12 e lewru jeegom ɓuuri hitande 2025. Ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka. To leydi Mali, batu jagorɓe o waɗi hanki, alarba e ɓoore sari e ƴettama. Nde no hokki horejo laamu fadde ngu Général Assimi Goïta waɗude manda mo duuɓi 5, wawɗo hesɗitinede fuɗɗude hitande 2025 nde gonɗen. O alhaali ko gollirɗo yamiroje disodiral ɓiɓɓe leydi ndi e lewru naya ɓuuru faltindu ma en gartu en. To Guinée Bissau, cuuɗi cafriɗi e l'école aji ngala e gollude syndicat en tawaɓe ɗi banggueji ɗiɗi no kolla mette maɓɓe e daƴƴere nde gouvernement o waɗi hofgo juuɗe maɓɓe ngol balɗe 5 ko hani timmude janngo aljuma. Ɓe ko ɓe kolli nde daƴƴere laamu ngu ko caɗele tan ɓeydata ala goɗɗum. Kolol 49wol filmoji animation no waɗe gila ñande 8 ha 14 lewru ndu gonɗen to leydi biyetendi France. Nalankoɓe dilloɓe pinal no tawa fandare nde ko hollude natal dillowal caɗele no tawa e o alhaali. Ma en gartu hen. On calminama, on jettama, on juurama, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi. Paɗen ko to leydi Mali, hanki e nder batu jagorɓe e paame gouvernement o ƴetti e ɓoore sariya ngam waɗude horejo leydi ndi Assimi Goïta hokkude mo mandat keso mo duuɓi 5 tuggi hitande 2025. Nde e ɓande ina jeeya e jamiroje disodiral ngendiwal waɗanogal ñande 28 fayi 29 lewru naya ɓuuru yawtudu ndu. E nde hani rewde e yeeso suudu sarriji ndu ko adi e nde tengtinana mbiyen e nde gonɗire. Abdoulaye Diallo. E nder batu jagorɗe gouvernement mo Mali ƴetti ngal kuulal ngam rokkude horoje leydi ndi hono Assimi Goïta mandat keso mo duuɓi 5 hestintinteɗo tuggi hitande 2025 ha hitande 2030. Ngal kuulal ina jeeya e jamiroje disodiral gendiwal waɗanogal e nder leydi ndi e lewru ɓennudu ndu. Kono no leyɗele fedde AES goɗɗi ɗi jokkude golle laamu faddiw ngu no tawa ko addanta jam e deƴere e nder leydi ndi, ɗum ko hunde tinde wonande ɓiɓɓe Mali e tugnade e ardiɓe laamu faddiw ngu. Pelle politique kewɗe nangiri ngal disodiral gendiwal ngal woɓɓe dawriyankoɓe caɓano tawtoroyde wano disodiral jalɗuɗe. E siftinde ina jeyano kadi e camiroje disodiral ngal fusde landaji politique. Ɗum e wiide woɓɓe ha e taskotoɓe ko angal teddinde ɗosgal leydi ndi. Ko ɗum waɗuno ha landaji dawrugol yuɓɓini seppoji ngam ɗaɓɓude hormade démocratie e ruttade ɗosgal leydi ndi. Kono no leyɗele goɗɗe ɗe Sahel, wano Niger e Burkina Faso, kam e fof e ardade konu, konunkoɓe ardiɓe leydi Mali jokki kañum kadi hande e rokkude horejo laamu fadde ngu mandat keso mo duuɓi 5 hestintinteɗo.